assalamu alaikum yeɓi yonko Windere TV min calmini non kala e kuuɓal min ñaagani mon Allah moƴƴere amin mbi on ha hande eko faya ko tan 4 ans Windere TV le 15 février 2025 to Travel Night Club à partir de 16h min mbino on machallah ko golle badde fayida mbaɗete toon bandiraɓe fof ne nodda e keewal machallah nde garata tawtere oɗo kikiɗe baɗɗo fayida machallah amin mbaɗa hen prestation artiste amin mbaɗa hen des décorations donc bandiraɓe foof ne nodda e keewal nde garata tawtorede oɗo kikiɗe machallah e nawgol lettre uji ɗi oɗon gandi min jogui systéme machallah kala momin gaare nawande lettre min naworto caméra machallah min ƴetta ɗum donc hande amin ɗo gaari e Jalika Gadjiga madame Sow machallah hande ko on min gaari addande lettre invité d'honneur Jalika mi salminima. Assalamu aleykum Seydi Bal mi salmitimama e mi weltima no fewi kadi yiide on no fewi te ala to haali e weltade kadi yiide banam gorko Omar Doro Kume katande leñol no fewi par ce que min gila gandumomi ha joni ɓuuri duuɓi sappo te neɗɗo sa andi ɗum duuɓi sappo te ko jiinoɗa e mum ko ha joni koye mum tan koye ɗum tan dogata ça veut dire ɗum ko gonga e muɗum ɗum noon yettere Allah ko dogue ɗumen ha Windere TV jibinama ha Windere TV wawi hebde duuɓi 4 ha yonti waɗanede anniversaire pour wadde fête duuɓi 4 ɗi ɗum noon ko yettude Allah no fewi yettande mo Allah yettande onon équipe mo yadata e équipe Windere TV Allah e weltade no fewi kadi e yiide on ɗo e nder galla men eyyi ɗum noon sokhna Jalika machallah haala ma yooɗi fewi kadi machallah waɗi fayida ɗum noon lettre ma invité d'honneur nani. Merci beaucoup mi weltima no fewi mi ñaguima Allah yo Allah siftoro enen moƴƴere mum Omar Doro Kume so noddino kam téléphone tan o haali kam o wi kam Jalika Windere TV ene waɗani anniversaire walla min Omar Doro mbiɗa waɗani anniversaire Allah moni siidi mi woppat ko jaggunomi fof mi ara mi tawe hay so yejitino noddude mi somi nani ɗum banggue goɗɗo ne waɗe mi wattoto wuttam mi yaaha mi tawe par ce que ko banam gorko ko cheram kadi par ce que ko joom gallam waɗi kam mo présenté ɗum noon Allah andi koko tiiɗi monsieur Malick Paté Sow voilà machallah min calminimo de passage haala ka ene welirani joni tan ko jinnoɗamo hen ko donc ko weltare no fewi e joɗade ɗo hawo siftorame programme he mbawon wadde délégation poɗɗo dani garon gadda noon kam invitation d'honneur mi weltima no fewi yo Allah yoɓon moƴƴere yo Allah siftoro ene moƴƴere mum yo anniversaire Windere TV o won réussite totale inchallah ma won ɗumen par ce que Omar kala ko dari ene foti wadde réussite par ce que o meeɗa yebde hay goto e ñalawma muɗum ɗum noon yo Allah hokki en tawede e talde allahuma amin Jalika machallah min beltanimama donc vraiment kadi haala pulaar ne mbiya ko tedduɗo wawi teddinde nde tawno ko tedduɗo machallah vraiment o teddini min no fewi no fewi no fewi min calmini min jorimama kadi min beltanimama aussi ɗum noon Jalika Gadjiga madame Sow nda junggam ngo min calminima ha gongol kadi e invité goɗɗo machallah Windere TV ha yesso ko lawol.